dia ngam kan ngara ko ka rundo no wayni hunji fo wayi di nyande ke non wayi di yaale ani ngam mo bol sino kay tek na no mala ko mangira o bol ani kam mo handane kay di hande o bol de dia mais ala problème ngam nyambe tan nyami ha worti mon ko yaha ko sa tan kam ko watti jaayne no suudu dum tan jikko kam mo ko banmi dum nde weete ko bande kanyu welna labi ha wela totto goddo yo hirsi min kam peeje fogo mi rokkor dum woni fogo min bamdan imin kaw min dal ko kaalir woni yodi babrat mi woni ciofdo yimira calm down kam woni kam ko detade ngandu go kali buran kam wonde gorko ngandu go kali buran kam yiddem ngandu go kadi kali min ko baddira e kali ko wadra he dum saru kile kam modo che te min tane wo jaadi allen sedi min tane mako jaadi amin ngandu di minen jeyda minen iwdu wuti ha kam de toni kam hande de woni bernam de soorla hande kay ngam faran hadde kam min nyamde nyamgo ma reedo hewmi dañu non no nduhir nani de kam o sikra jiraani ko farma argay min kam aljabit min wala kadim sahara sarmo jabin gara gaen boy ankam farma ankam hol yawar mon jabida min ha totteda gertugal a mija en vermicelle a mija en spaghetti a mija en mahuru a mija en hay gundra hay gund sona ma an farma kanen andi gari ndu dawi de kaw to tigam defa no mara gertol an walla mi am kaw to tigam defa no mara gertol kaw wi ngam non ka bira kam be na kam ay farma do ay sare tay mi semi ala no wacce aya ka tajo berne am ka iblisa an der sud jacce sud Allah bani wa woni tajo berne la ilaha illallah min kam ko ala o wata jidani bernam de mi senni Allah amin kaw ngari ko min feliri hal Allah sedi kaw ko min feliri hal wallahi kaw ko min feliri hal wallahi kaw min feliri hal Ay, mana? Midari ni. Ada. Begini, ni baru ni salah. Kami midari ni. Ada orang yang di sini. Ni minor bagasi olah guru, temur depo dah ni yotai tu. Kau ni ya semua ngomongnya. Ada. Masih ngomongnya tengok ya. Mungkin je minyak hasil ramai. Kumji dokalan. Ko kaw ma haal do nyanden ko so tawi ko gonga e ma wona gonga mi hani bar kon ça ne veut pas dire ko waddo en ko comme jiddu
wala jin ko kalna kam hen hol hen koni ko nge ko wana ko ku kam haali holɗo e holɗo kam koy koye ma farmata ani janni an mari an koye gonga ma gonnani ala mbarnan na tan to mi ɗum de aɗa woyi ha guite maɗe ɓuutini non mari an ça ne va pas an holto meeɗa yiide kumal ngal ngannduɗa almami hejdaraki humal dewgal ko waɗa ko huɗɗo ha seedeji garani teŋe tottiraki an ɗemgal kawam tan humi dem mi andani de an artira hakkille ma kawam koye wona mi rokki tan dagima dewgal koye ma jinnaɓe jooɗo almami ara kumal waɗe seedeji gara tottira mataw kumin an kawam woni koye ruytude tan yo lerde an artira hakkille ma mujja min cikano ɗum haalakare o yiggiti ɗum gila ko ala ɓoyi mi wawi jitte ɗum eyyi an woni premier an woni deuxiéme an woni troisiéme an woni quatriéme ko haala mbete ɗum kam weeli mi nani tan gasi a weltima mi nani tan sen gonano e korko mi wonma bisu kono koye korko nde gonɗen kono waɗiri ɗum hakkille tan a faami acca ñallede jaw baye kono ala ha fo ma cuuɗo jiitu oui ça va femme bismillah Dior Ça va? ça va Kalidou. Xanaa min nuyu wala bien sûr aɗa yori waaye holko tagi kaw haala ko a jaɓani kaw haalate holɗo a anda ko kaw wino ko pour minema minama holɗo mi famani ko jiɗɗa haalde ha haala dewgal minema famata aɗa ko jiɗmami andinde ene ganda kala no debbo foti waade aɗa wayno machallah aɗa yooɗi aɗa wayno jaam kono hunde wotere jiɗmami haalande no mbaɗani debbo pullo watani debbo jontaɗo watani an ko famɗi aɗa jangi andano ko gorko rewa caggal debbo kono debbo rewata caggal gorko saka debbo mo ganduɗa ko debbo pullo mo ganduɗa ina jangi ina faami an nde garata e galle he a tukkitta ko ni ƴeewa neɗɗo ko ni mbaɗonnoɗa comtiɗiɗo ɓornotonoɗa ka murnotonoɗo kono gila kaw nannuma e jeem he wini wat nannuma e piége te ɗin ɗon ɓornugal pullo jeeyaɗo jinmi noon ko jegoɗa fulla e fayida te ayi min haalam hanki woni haalam hande an a nattimi wonde cousine kono ka miñam mo jiiɗumi yummo e baaba min ko nden yitere tan heewi fuma dewgal hakkude men ɗum allah hoddirani ɗum wawa wonde kono mboɗo yiɗma mboɗo horsinma saabu ka ƴiƴam o te wona min tan wotere rewa hay caggal gorko hay goto jogo fulla ma jogoɗa fayida ma jogoɗa needi ma jooɗoɗa ko poɗɗa jooɗa ha gorko ara tawma ɗo ɓittuma ɗo a faami ko kalanmami ko ok merci beaucoup enani haalma aussi weltimen hala fewi wona ma wonnon ko par ce que ka fereran aussi ko haalni kam ko machallah gasi jara ko ɗum tan donc jiɗi mi yafna kam en beltiti a jarama ɗum fuu ko kawam tan nannotomo hen mais kanko machallah mais wawa wonde yori machallah jooɗo tan gorko ma aɗa rewi mo ganduɗa ɗon ɗon tan
o di ga farma bi ya rasulullah o woni bingel nala jom so senali yoni mamuno Tawa ni gori. iyo bori non jeftel gelil gotel nani o joge ma so Yo jordan. ha Yo jordan. ala argay jaray amma jani min jom photo ya gam min bawda wadde kalen do farma holko woni gorko ko wona yammi Allah ya ta'ala ko ala ko wala ma. wala farma an holko woni kalidu holko e ala yammi kalidu ha accu hakki farma del min ge mbar andu so mi haali kali bernama de yalta sabu mbarandi hande yiide ma kalido yiide wonkima ponduda ayno yiide ma wonkuma ponda minne ko non pondirmi yiide wonkam mi haalama no gene gordo wodi min ka dendam ka sehla kadi c'est la première fois jimi histoire debbo hollir gorko modi yimma gorko kadi feedu martu dum ne musikam hedro non an Allah jabi ko mine ma jimi non ko gide gote tawi a jabi hakkude mine ma janga kaw kuma dew gandal Arrête. An est-ce que la de hoore ma an? min kadra An kallem so haadar ma horon kallem. An de hoore ma wado hoore ma e kalido an. Mine ma est-ce que den ya de hoore ma jewam jewa kam tan. Sa yidi de ba jewat balana ma. Uttu comme ma baleji kurum ru. Onon ba yela nay. Min wona ko yitima. OK? ay jonno mi fima hamana ko yanema jon tan non mi wara bona ay yanema ni an ko narema an farmar mi mor yinma an wawi de e ko beram ko yanna assalamu alaikum mi yidam ka de don kon jennugol sa yanna mi fima hacce keno ma wona gidi wona gidi de halla ko wona kaw mingam oh malheureusement de ça kam ko holdu ha min assalamu alaikum kadi ko yimmu ko buri liggéey neena walla comment ça min mi roki dañi jawdi mi roki dañi kal cuura jiddem o yam yo farma to joni mi nattima hebtinde comme hollo an min mi sodnima do jinuji mi sodnima ba mi sodnima koroktok fof ko codirmi dum pour ado borno ada wadna kam sarme kalil wayan sa halam tan bonda de tekke mawde kan mami de sada borno dum kalil yita farmo mawo borno to bawuji kalil no yi farmo ada wada mo sarme ko dum jinn anani de e kaw nani halma kon jafada kam kadi kaw premier ko korko gonden kadi kalil ko mawnam min charme mom nacci dum wawde to ko halde gongo mi ko debbo futanki to anda ko mi anda dum hay so borni dum ko transma tan goni ami porto bayum tan ko badde bondo buntu donc ko kaw wawa non min kalanta ka futanki mate min kam bambar min burma on do futaki min gila ma do futaki jibinaka an cikuda ko ngittirma am futa gadduma mi do mi addirani ma do haydara sana wadde charme kalid anani ko ciodmi ko kidi wana mobul jettu tekkede batta dum bornani wonnam charme kalid ba son ko wobide harede ko min sama ko mi wawa wadde mi muddi sama mi wawa mon tan wadde pari hen onon kam ko naate yo mira anati war sar kalid ko mawna dum non gaddirno ma sarme kam gittirno ma fuuta gadduma am do cegala natti wawde wadde kalid sarme ka tutto so yidi mi tutto mais sarme mi pari en hala mi wawa onon kam o bado no portugais ko naate mum ami nande kaw sa wala ka natti wawde sarme a wontado do kam wontado en gonirta do ni gaddirma do ko pour sarme ñene ngoppuda dum foka koto wonna onon kam
kaw nekk fi mu ne nii. an moo di aɗaami ko altan bone mbaɗiide aɗa kam farman jogori kam fawde gacce e galle o ko waɗi farmata ayi tekki cooɗo mi farmata de mi sonni farmata jiimi mi sonnimo baa mi sonnimo korop top mi sonni farmata boni ala ka sone ala ko soɗɗa ɗum fof no pour farmata yo sarma kaali hannde farmata fi ɗo mi woppi mi wonta woɗɓe sarma kaali ɓuri hen musono wi kam baabo aɗa kaw aɗa min kam mbi pullo elle min kam bambara farmata wima non farmata wi kam noon ha pare tibti kam kaw eyyi an waɗi tagi wiide an waɗi farmata oɗo waktu to wona ko nana gaddirno rowde reɗen faani kelle so wona ɗum nana hiwo coli farmata majjani lewru korko fof nana guese hiwo coli kanko andiranmo huuyi yoyi caya yoyi yaa ɗum tanani mo dillino kopuji on noon sa itti ɗum ɗon pamna ɗum ɗo wiri koye aljanna woni mi haalama noon horo huɓɓino hunki man so andiran ko jogoɗo bonnu men tottuno mbiyeno ko yo hol o koye hoota il est bien expérimentation min mboɗo pinamo ñamdu way mi pintamo ñamdu yoxo mi ruttinamo farmata laari farmata hoota te mi haalanma kaw grangal makko ngal yimɓe wuuro tampino hen de haade makko arede to waɗɓe kaɓe bamɗe ɗi eyyi bamɗi hoore ɗi o woni kaw hankkadi to wonɗo sikkanmade ko tamɗoni aduna o ko an waɗi i waɗi noon an waɗi mo tamti maw tamtu wallahi mi nawtan mo yo hiwoy mi nawtan ko sala je yo hiwoy min gay caggal tan Allah dandi kam tan hankkadi loftade ɓakkeje wasi hiwde yo hiwoy farmato ruttin ɗum eyyi sam ummimiro mbaɗa hen galle kawma bayfal tek tidiane jeyi samba gawlo eyyi pour o walla kamen kalis kumtare kadi to joni ɗo kalis kumtare ala ala kaw ani ko kala tuuti haldusa kaw anden kaw kumtar ɗon kaw ko ganduɗa moɗe gueɗe kaw on bela waɗande on belani waɗande ay kaw an kay kaw anden neɗɗo sa wonde ennemi ji ma anda no kaldirɗa ay kaw kono kay kaw ande amajjani kay kaw an neɗɗo joɗoɗa goɗɗon kaw tan mbiɗa laare way kumtar ligiraɗa ni kaw tan ma wawa wonde tan laari ko waɗa e huno heran tan suwa woddero he Allah bone yene basa